nafitorde ko o anndi kon, o waawataa nafitorde konngol makko wi'eteengol ngol laa ilaaha illallah. Si tawii o waawataa firude konngol ngol, ko waɗi non, wano enen ɗo eɗen jaɓi, si neɗɗo wi'aama ko o Gineyenjo, taway sartiiji no woodi ko o Guinéen, hara fii honɗum? Mo mari carte d'identité maa mo mari goɗɗum ngoo ko hollata seede ko ɗum. Laa ilaaha illallah on kañum kadi, go'o on, si tawii a wonay julɗo moƴƴo, jaɓuɗo laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullahi on, go'o on, a jaɓay wonde hiɗa jogitanii ɗum ganndal. Hara ɗa mari al ilmu, ganndal al munaafi riiwayngal lil jahli, majjere maa nden wata a wowlu ko a anndaa fii muɗum. Ko waɗi non, adinooɓe ɓen ko haɗi jaɓa wowlude, wano Abu Jahali, wano Utbata bun Rabi'a, wano Aasi bun Wa'ila, e wawɓe no ɓen ɗoo wayi, ko haɗi ɓe jaɓa haalde konngol ngol, ko tawde hiɓe anndi ko konngol ngol woni firude. E fewndo meɗen, a yi'ay annduɓe wowlooɓe konngol ngol, ɓe anndaa firo konngol ngol. Waɗi ɓe jogitaaki ganndal konngol ngol, no hatonjini non e kala neɗɗo, haray mo jogitii ganndal ko sennditani mo ngol konngol, ko honɗum ngol wowlante, e ko saanga hombo ngol wowlante, e ko hombo ngol wowlante. Ɗiɗi on, hara kadi himo mari al yaqinu, himo felliti, hara mo felliti, mo mari ko wiyetee kon pellital, al munaafi, hara ngal ɗon no riiwi li shak, sikkitagol konngol laa ilaaha illallah. Wata sikku wi'uɓe laa ilaaha illallah ɓen no woodi moƴƴuɓe, no woodi yiɗaaɓe, no woodi ɓe Allah weltani ka ley naange ɗo ɓuri ɓen ɗon. Donc, be hara kadi a mari konngol ngol, hara konngol ngol kadi no laaɓan ma, hiɗa marani ngol ganndal, hiɗa marani ngol kadi al yaqinu. Kadi no hatonjini e konngol ngol kadi, hara ɗa marani ngol ko wiyetee kon al ikhlasu, hara ɗa laɓɓini konngol ngol, ko wonɗa wowlude laa ilaaha illallahu, wonaa fii yo a weltane, wonaa fii ya mante, wonaa fii ya heɓu teddungal, wonaa fii ya heɓu goro, wonaa fii ya heɓu seene sente, ko haaliɗa laa ilaaha illallah, hara ko sabu Allah, ko wiyetee al ikhlasu al munafi li shirki. Hara ɗa laɓɓini konngol ngol, laɓɓini ngol Allah subhanahu wa ta'ala. Si a wi'i laa ilaaha illallah fof weltike, hatta continue. So a wi'i laa ilaaha illallah fof monike, hatta continue laa ilaaha illallah ma on. E kadi no hikki e ɗum kañum kadi, hara ɗa mari kadi as-sidqu, nunɗal. Nunɗal ngol konngol ngol, al munafi, tawa ɗum ɗon no riiwi lil kadibi, fenangol konngol ngol. Moƴƴata e julɗo, moƴƴata e julɗo, haanana julɗo tawata himo wondi e konngol laa ilaaha illallah, kono himo wondi e fenaande. Mi wi'ata moƴƴata e Gine non. Mi wi'ata moƴƴata e haala Pular, moƴƴata e haala Fulɓe. Ko woni moƴƴata ko ka diina me'en. Hay so a wi'i ko a julɗo, so tawi a accaali fenaande, haray ari, yani haray a ndikkaali, haray a hisaali, haray a feewaali, haray a jaɓaali, haray no heddani ma. No jeyaa kañum kadi e muɗum, wal inqiyaadu, ɗowitorgol konngol ngol. Ɗoworgol konngol ngol kadi, al munafi, a riiwanay ɗum madi raddi ruttugol konngol ngol kadi. Taa ko laa ilaaha illallah kala ka rewnu ma, ko ɗon rewata. Enen oɗo jamaanu meɗen, a taway goɗɗo ko laa ilaaha illallah, ko Allah wii mo yo o jombu, ñande jombugol makko ngol himo hittini, himo weltori, kono o yedday Allah nden ñande. Ko waɗi ko o ɗowtita peera makko on ko piigol jimbe, e waɗugol soiréeji, e waɗugol maamayaaji, tawata himo waɗi ko Allah wii mo yo waɗe, kono himo waɗi kadi ko Allah wiino yo acce. Donc ɗum ɗo kadi no tawa e ko huunde haray nde haananaali kadi. No jeyaa kañum kadi e muɗum wal inqiyaadu lahu al munafi li raddi. Ɗowora konngol ngol, hara ko konngol ngol ɗow ma kala ka ngal rewnu ma ko ɗo rewete. Wal qabulu, e jaɓu kadi. Al munafi, hara ɗum kadi no riiwi li raddi, ruttugol. Ɗum kañum kadi hara ko aɗa jaɓi konngol laa ilaaha illallah, kala ko ngol wii ko a julɗo ko ɗum haanɗa waɗde, tawa ɗa jaɓi a waɗay. Kala ko ngol wii ya accu, hara ɗa haani kadi a accay. Wal kufru bima yu'badu min dunillah. E yeddugol kala ko rewete, kala ko barkinorte, kala ko ɗoftete hara hinaa Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum ɗo fof haray ko jeyaa ɗum e konngol ngol, haray ko ko hatonjini e neɗɗanke on ɓurde annde konngol ngol, ko jumla gokku tun ni woni ko jumluɗen e muɗum. Inchallahu en aray timminde.